بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين. Musidɓe tedduɓe, haray jooni hiɗen faala en ɓeyde jontondirgol. Neydi njandi waɗi, en nani yewtore nde ceernooɓe waɗan ɗon ko Cheikh Ahmed iwan ɓe en France. En jentike kadi fii jonnitugol ngol meetelli ɗin ma seedankaakuuji ɗin. Jooni, hiɗen anndi kadi hiɗen wondi ɗo e ardiiɓe men mojobere diinayankeere nden Europe ɗo, ɗum ko amir men on, Oustaz Ahmed Ba Anvers. Haray hiɗen wondi e maɓɓe ɗo jooni, en jentoto ɓe ɗo e konnguɗi balkuɗi ɗi. Ɓe yewta en so'ande maɓɓe e nde jonnde men ɗo, ko wan non kadi alhaali fii da'wa on Belgique, haray eɗen inna ɓe ko saɗi ɓe ko tooli. Eɗen wondi kadi e Cheikh Yahya, en anndi ɓe ɗo kadi ko ceernooɓe ɓe wonduɓe nga, wallitiiɓe woni ko Liège ɗo, woni ko Bruxelles, woni ko Charleroi. Miɗo ɓuri tañinaade ko Égypte wonno ko ɓe janngi. Anno ɓe iwiri toon kadi ɓe seyni ɗe wonde maɓɓe ɗo. Haray ko saɗi won, on ceerno ɓen wonɓe ɓen ka taabal ɗo fof. Wa jazakumullahu khairan. Amir, jooni haray on jontaama konngol, jooni jamaanu jenti o. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، نبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray ɓaawo en yettude Allahu subhanahu wa ta'ala, duwanoɗen Nulaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, duwanoɗen kala sahaabaajo maɓɓe, kala julɗo jokkuɗo ɓe sunna maɓɓe on. Haray ko weltanagol e jamaa on fof e innde duɗal ngal Belgique ɗo. Haray min hendino nulal, ɗum woni noddaandu ka nokkuure meɗen Liège ɗo, Masjidu Taqwa, wonde paykoy meɗen koy no jonniteede seedeeji ɗin ko ɓe janngi kon e nder nde hitaande 2025 ɗo. Haray e weltanike Belgique fof, e hiwro fof, haa hewti hooreeɓe ɓen ka jaamiu ɗo, Masjidu Taqwa, wondude e président association nga, ɓay ɗen anndi ka leyɗe ka wonɗen ɗo, ko ɗum ɗo wona yaareede. Haa hewti imaamɓe ɓen ka jaamiu ga, haa hewti ustaadiiɓe ɓen ga, haa hewti mawɓe paykoy koy, e paykoy koy surtout. Feƴƴi ɗon, eɗen weltanoo kala waawɓe seenagol ɓen ɗo, ɓuran ɓen ka région ji meɗen Belgique ɗo, ɗi fof majji. E yii musidɓe meɗen buy ga ɓuran ɓe e nokkeeli meɗen ɗin, wano Anvers, wano Verviers, wano Hasselt, e nokkeeli goo waawɓe seenaade. Kala taw ɓe seenaaki ɗo, ɓe anndi alay ko nganto. Aray si feƴƴi ɗon, hiɗen mari kadi musidɓe meɗen waɗanɓe yewtere nden men ɗo, Cheikh Ahmad Bari, wonanɓe en imam e jaamiu wonɗo France, e waawgol seenagol ɗo, ɓeydana en yewtere, tawde ko yewtere labaande, ko yewtere fii koy paykoy meɗen ɗo. Haray ko welo welo njano wonande en fof meɗen, surtout min. Haray e halfineede ɗee ɗoo golle, haray naa ko weli fii. Kono no tawa e ko ɓuri wonde ko hitti kon ɗo, tawde paykoy meɗen ko hino janngude ka leyɗe gaa ɓe accitiraa kañum. Ɗum ɗon ko, ɗum ɗo woni base, ɗum ɗo woni asas fii da'wa on. Haray ɗen jarna ceernooɓe ɓen fof, wonɓe wallitaade ɓen haa hewti mawɓe paykoy koy. Haray mi heɓii kadi remarque njano e jonnitande diplôme en nonetee ɗo, ko tawi kon haray paykoy tawkoy koy no jogii needi no waɗana diplôme feereejo. Ɗum ɗon kadi ko remarque njano ko mi waɗi. Haray ɗum ɗon miɗo jarna adduɓe ɗen ɗon hakkille, parce que diina kan so tawi woni goɗɗo janngi haa wonto tawi o mara needi, haray ko bonnere nden ɓurta ɗuuɗde e ɗi ko moƴƴinta kon. Haray ɗen jarna mawɓe paykoy koy tinne ɓe fii mo sengo ɗo. Haray kadi yewtere ko yewtaɗen kon ɗo fii paykoy koy ko yewtere bakkinde, marnde faayida moolanaaɗo. Haray mo kala meɗen yo tasko. Haray ko honto waaweten faamude ko yewtaa kon ɗo, yewtanoɗen kamɓe yewtuɓe ɓen, e kala waɗɓe yewtere gaa. Koy paykoy meɗen ɗo, sago meɗen ɓe ɓuray en. Sago meɗen ɓe wonay julɓe ɓuri en. Jooni non, jannde nden ɗo waawata wonde sabu haa ɓe ɓuray. So en yuttike, Allah ɗon o wi'i en ka Qur'aana makko ton, O yowondiri e fii koy paykoy meɗen, ɓay ɗen faalaa ɓiɓɓe moƴƴuɓe ɓura en. Allah wi'i en, "Wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay." Ɗum ɗo ino Suratu Tur. Ɗum ɗo ko holli wondema ɓen gomɗinɓe, paykoy mum ko jokki ɗum, men tawtinoya ɓe, kamɓe e paykoy koy ton men uytantaɓe kala golle ko ɓe golli. Si en ndaari ɗum ɗon, en taway ko maamo kala meɗen wakkilo ka wontiri ton fiyo payko muɗum ko waawa famude diina kan ɓayi. Ko ma rewe ɗon si on tigi waawa aaden wonde aaden moƴƴuɗo. Haray, eɗen weltano karmakoɓe moƴƴa moƴƴa nde tinnaare ɗo. E yii ɗo kadi wondema haray ko jiwɓe ɓen ɓuri wonde e ka niveau arano, premier faydu e deuxième e troisième fof min ko mi hayndi kon ɗo ko paykoy jiwoy koy. Haray wattanen hakkille toɓɓere moƴƴa, parce que en anndi ɗo galle meɗen ɗen ko sonnaaɓe woni base on ton. Enen worɓe ɓen en alaa wonde ton. Te no woni sonnaaɓe ɓen heɓi ganndal e faamu, haray galle ɗen moƴƴi, haray mi daro wona wa ɗon, on non turamar ko mi mari, haray mi jarni jamaa on fof, weltanike jamaa on fof. Yo Allah okku en baraaji ɗin, waɗa barke e golleeji ɗin, waɗa barke e paykoy meɗen koy, e ittana en kala sonja e lorra, e lurral ko woni ka galleeji meɗen. Haza wallahu taala alam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. En jentike maako amir on ɗo. Ɓe yewti en ko seeditoɗon ken ɗo en fof, baŋŋe janndeeji ɗin ɗo, ɓe wakkili kadi jama on ɓeydugol wakkilagol. Haray no ɓe maakiri non, no yirɗen non hay biletenji ɗin no ɗi gollira non, no holli ganndal kadi no e jannde nden ɗo, haray naa ko wonɗen ko ɗum nande, min mi yi'i biletenji ɗin. Hiɗi golli golle académie, haray ɗe weltano wonɓe ɓen jannude, e ɗumanna lekkol on kadi, e yi'i mo représenté ɗo Lagine fof, e ɓaawo Lagine. Ɗen nande ɗo Diallo, Bari, Bangura, Kundiyano, e inɗe kadi ɗum no holli juulirde nden ɗo kadi no mooɓi en. No wonani en kadi nokkuure waawude mooɓude kadi ɓuri Lagine tun, haray yo Allah sowan baraaji. Jooni haray en jonnita yewtere nden kadi Oustaz Bari Verviers, haray kamɓe kadi ɓe waɗana e yewtere. Eɗen anndi kamɓe kadi hiɓe softi baŋŋeeji buy wallitagol, woni ka jannugol, woni ko waɗugol daawa. Haray en jentoto ɓe, haray ko saɗi maɓɓe kadi. Alhamdulillahi wahdahu, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, en du'anike Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Haray si wiye ɗum mi salmini on salminaango ngo hannduɗon, ɗum woni assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ɗuuɗataa ko mi yewtata ɗo si wonaa jarnugol ɓee ɗo waɗɓe ɗii ɗo njuɓɓudi, wonɓe jannude gaa, wonɓe organisude no janngire, haa hewti daraniiɓe ndee ɗo juulirde. Weltano karamokooɓe déplacé-ɓe, Cheikh Ahmed Bari ilande ma France haa hewta ɗo fii jonnugol en ɗii ɗo maakuuji labaaɗi. Haray si mi ndaari karamokooɓe tooliiɓe takko an ɗo ɓe, mi taway ko ko ɓe holli naane place an on ko heɗagol, wanaa yewtugol. Kono haray on tigi hino ɓeydi jarnugol on, weltano on, tentini hella ka sukaaɓe ɓeyden wakkilagol, wallindiren, jonnindiren juuɗe, annditen ɓee ɗo sukaaɓe ko ɓee ɗo woni en. No amiiro on holliri, ɓen tori Allah yo taw ɓee ɗo ɓuray en ka diina, ka faamu, ka daranagol ka ɗo diina. Haray ko ɗum ɗon ɗum mi faalano ɓeyditugol. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa jazakumullahu khairan. Yo Allah sowa on baraji. E haray en ɗo en artu ka juulirde ga, eɗen Oustaz Sayku, kono haray si ɓe newni, jonnen musiɗɗo men on ɗo yettiren e maɓɓe, ko inteɓe Mouhammad Ba, o hunjiiɓe Alqur'aana, hiɓe ari ga kesum. E haray ko Oustaz Mad Alpha woni ko ardini ɓe ɗo. Haray ɓe salmodira e jama on, mono hunji Alqur'aana e mara ko teddi ɓuri Alqur'aana on. So en heɓi kadi hunjiiɗo Alqur'aana hakkunde men, ko musiɗɗo men, en ɓeyditi kadi. Ɓe hooli kadi ɓe waawa e wallitaade kadi ko sani maɓɓe ko tooli hakkunde men. Ok. Assalamu aleykum. Jaram Bari windaaki ɗo. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. أيها الإخوة الكرام، haray on tigi weltanike on onon ɗo e o organisation ɗo, e koy paykoy rewɓe janngude ɗo, sukaaɓe worɓe e rewɓe. Wano Nelaaɗo maakiri non, "ومن أراد الدنيا فعليه بالعلم، ومن أراد الآخرة فعليه بالعلم، ومن أرادهما فعليه بالعلم." Haray ko honɗum? Ko e wakkilo janngen. Si tawi on tigi faalaama aduna on, ko yo janngu. Si o faalaama laakhira on, ko yo janngu. Si mo faalaama aduna e laakhira kadi, ko bee o jannga. Haray on tigi o wiyata ɗo, o ɗuɗɗinta yewtere muuɗum, ko o hadis ɗo ɗum mi addi fii en ɓeydu wakkilagol e ganndal ngal, haray ko ɓeydugol wakkilagol moƴƴa. Haray mi daro wona ɗo, sabu no yewtooɓe no ɗuuɗi. Haray assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray en weltanike ɓe. Hiɗen tori Allahu yo waɗan ɓe tabintinande moƴƴere. Haray kadi ɓeyde wallondirgol e maɓɓe. Wano no ɓe yewtiri noon, ɓe yewti en ɗo konngol lollungol, buy no fillitongol, wonde haray ko Nelaaɗo maaki, kono ceerno ɓen ɗo ko ɓuri ko on, ko konngol ceernoojo. Kono haala kan kadi no yaadi e Qur'aan on e ɗuma, kono mi anndaa riwaaya on tigiri sella wondema ko Nulaaɗo maaki. Kono Qur'aan on no holli e wondema aduna e laahara ko ganda. Haray ko ɗum ɗon tumi faalno wattani la ɓaa haray miɗo anndi buy no hunji sifa ɗin hadisaaji wano hadise on, "النظافة من الإيمان." Wano "النظافة من الإيمان", buy haray no hunji sifa ɗin hadisaaji. الجنة تحت أقدام الأمهات. "حب الوطن من الإيمان." Hadisaaji no woodi buy haray ɗi lolli hakkunde men. Kono haray firo mum on hino selli. Kono ka huutorgol hino haani ko sabuna sen inni, sen takki e Nulaaɗo. Haray no ɗuma ni. Kono hadise mo wonɗo hina fii sellingol o yeeso yimɓe ɓen. Min tigi miɗo tawano e fillitotooɗo ɗi. Mi jannaama ɗi kadi kono haray ko anndugol hina Nelaaɗo maaki. Haray hina fii sellintinangol on, ko fii en fof en nafto. Min tigi miɗo tawa e inneno ɓe Nelaaɗo maaki, mi jannaama ɗum. Hara o yaafoto nani. Ok, jooni ɗen wondi e Oustaz Yahya. Oustaz Yahya ɗo haray ɗen anndi ko ceernooɓe men ko Égypte ɓe janngi. Ɗen wondi e maɓɓe ga haray jentoɗen ɓe wa jazahullahu khairan. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين، وبعد. نحييكم أيها الإخوة الحضور بتحية الإسلام، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray si ɗum feƴƴi, on tigi ino weltano e tawaaɓe ɓen e nde jonde ɗo fof mum. Eɗen tori Allahu Laamɗo on, Allah mon okku en baraaji ko addi en kon ɗo. No tororɗen mo, ɓe fayɓe meɗen wonɓe e janngude, yo Allahu Laamɗo on ɓeydan ɓe e ganndal ngal, faamina ɓe. E haray ko yowondiri e jannde nden, min mi ƴettay ɗo tun ko yowondiri e jannde sonnaaɓe ɓen. Jannde sonnaaɓe ɓen no hitti fota. No gasa noon hara enen ka milieu meɗen hara en wattanaayi lay muɗum. Hannde lan joginoo dars mo mi eɓɓunoo waɗugol e hedde ta'atu az-zawja li zawjiha. Hari no jeyaa ɗon e asar, faydi, na asar mi wiyata mo, ko, yani, shay, yani, hadatha wa waqa'a bayna al-imam Ibn Kathir wa zawjatihi. إن ابن كثير تتلمذ على زوجته زينب، على زوجته زينب بنت المزي، وكانت له مطيعة، ولم ينقل على أنها مع ذلك، يعني، كونها أستاذة لزوجها، أنها كانت تسيء الأدب مع الزوج. يعني، كانت تراعي الجانب الذي هو يعني حق الزوج، أي الزواج. ومع ذلك كان الزوج يتعلم على يد هذه الزوجة الصالحة. Sonnaaɓe ɓen hari ɓe wakkilinoo ka jannde moƴƴa. No gasa noon hara no woodi fewndo ɗo ni ka ɗum heddi. Wano Mauritanie, annduɓe Mauritanie ɓen hino anndi sonnaaɓe ɓen toon, ɓe janngay, ɓe janna ɓiɓɓe ɓen, ɓe forma ɓe, si ɓe yaha ka janngetee toon. C'est-à-dire, formation arano on kaka ɓiɓɓe, kaka suudu ɓe heɓata mo. Si sonnaaɓe ɓen janngi, tentini enen ɗee leyɗe ka wonɗen ɗo, si tawi sonnaaɓe men ɓen hiɓe wakkili, hiɓe janngude, ɓe jaɓi kadi waqutuuji maɓɓe ɗin, hara ɓe haɓɓitaaki, ɓe wa'i wo worɓe ɓen, ɓe tabiti ka galleeji, hara ko kamɓe ɓuri tabitugol, hara naa kamɓe ɓuri wakkilagol e yaasi on, wallahi en heɓay ɗum nafoore heewnde. E hara ganndal ngal, ngal mara hikr, ngal mara ka ngal tawata, e ngal alaa ka ngal hertina, alaa ɓe ngal hertinana. Ko fii fow, haray ɓiɓɓe worɓe ɓen e ɓiɓɓe sonnaaɓe ɓen, ɓe fow maɓɓe wakkiloɗen ɓe jannga. Fewndo ɗo ni, naa ka men ɗo tun, naa ko yiɗen ɗo tun. Ko si ƴettaama e aalamul islami on, mi anndaa aalamul garbi, ko woni e janngude fewndo ɗo, maa si tummbondiraama, yeesooɓe ɓen ko sonnaaɓe ɓen. Mi fillanoo on ɗo. Meɗen marnoo jonnde e majlis ahlul hadis, wa kunna nuhaqqiq wa nukharrij al ahadith. Wa hasalat dawra min dhalik, fa لما جاء الاختبار واختبر الطلاب، إن الفائزين الذين يعني تصدروا المشهد كانت الإناث. Wiɗen hari si ndaaraama fewndo ɗo ni, en anndaa ko feƴƴi. Fewndo ɗo ni ko worɓe ɓen woni e wakkilaade janngugol ngol. Kono si sonnaaɓe ɓen tawtiiɓe tun ko foti e fanɗude, ko kamɓe woni e wonde yeeso. Wiɗen e yi'i e jonnde ka tawata sonnaaɓe ɓen e ganndal, wono annduɓe ɓen ganndal hadis, e ko yowondiri e takhrij, hino anndi ko ɓuri sattude kon fof muɗum ko takhrijul hadis. Si wiyaama takhrijul hadis, na ƴettugol ɗo jooni hadal hadis, man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut. Kharrajahu al imam al Bukhari, kharrajahu kaza wa kaza, na ɗum ɗon wonɗen e wonde. Ko takhrij ma'a tashih, hara ko tashihul hadis. Fof no anndi ɗum ɗon hadis gooto tan ko ƴettata kon. Kono wiɗen en, ɗin jonndeeji ɗon, en yi'ayno hara ko sonnaaɓe ɓen. Ɗum kaka, ɗum ko Égypte. Hara ko sonnaaɓe ɓen tigi wonayno yeeso worɓe ɓen, yeeso amen menen tigi. Ɗum ɗo ko ɓangingol tun holla wonde wakkiloɗen ɓiɓɓe men rewɓe ɓen e worɓe ɓen fof jannga. En anndaa kadi ko hombo kadi Allahu Laamɗo on kadi okkata ganndal ngal. Ko hombo kadi nafata. Barakallahu fikum. Jazakumullahu khairan. Aray, musidɓe an tedduɓe, ka neeniraaɓe wonton no sonkude moƴƴa non. Haray ɗo kadi nafaqaaji no woodi. Jooni ko tonƴen ɗo wo ko en jonnu ardiiɓe ɓen juulirde nden ɗo, ɗum ko directeur on ɗo, ɗum ko Ceerno Cheikh. Haray, Waɗi hay so ko konngol gootol, Ceerno. Si mi ari ka mon ɗo inni o wolta. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Musidɓe julɓe, haray gooto kala e mon salminaama e tonke subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗan en barke jonde men nde. Haray ko ɗum mi mari ko mi yewta ɗo ko raɓɓiɗi, haray ko weltanagol Alaji Dawda ɓe ardini ɓen e battude jonde men ɗo haa howti imam men on, haa howti mawɓe men ɓen. Tawti e seenagol amiiru meɗen on, immagol Anvers seena haa ɗo tawde ɓen e nde ɗo jonde e ɓe immorɓe haa seetti fuu e hoɓɓe meɗen fuu ko weltanagol ɓe. ɓeydana ɓe droit batte o seena ɗo. En torike subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu barke e seena maɓɓe on. Yo Allah ɓeydan ɓe darjaaji ɗin, yo Allah waɗu barke e nokkureeji maɓɓe ɗin, e nokkureeji meɗen ɗin fof e muɗum, waɗan barke e nokku e juulirde nden, hokka e moƴƴere kon koye juulde newnan jokkodirgol ko ɗo yande ɗo muɗum. Jama on fof salminaama, en torike subhanahu wa ta'ala yo Allah jaɓu jaabina duwaaji ɗin haa hawti. Haray Cheikh meɗen ɗo ɓe jogani ɓe jonde iwruɓe ɗo Hollande. Haray en torike subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu barke kamɓe kadi e seena maɓɓe on, waɗa moƴƴere e neema on Cheikh Kouriya. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ko jazakumullahu khairan. Haray non, haray ɓe werni en kadi, jooni ko en hewti, mi anndaa noon tawi mi tañini fof jonnaama ka. No heddi Anvers kam. Ok, Anvers e Hasselt. Amir on ɗo ɓe inni o haray ɓe wowlanta, on ɓe makanta en fof ɗo. Mo kala ɗo haray no waawi ƴettude konngol. Haray an no Hasselt. Kamɓe ɓe e Anvers. Ɗo kadi région, Amir on. Amir on ɗo ɓe maaki ko en fof ɓe représenté. Donc, Hasselt no ga. Hasselt. Hasselt, Anvers kadi, mi anndaa si Amir on ɓe ardi e ɓe Anvers. Ok. Non, on continue. رب العالمين. الحمد لله بنعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. الحمد لله على كل حال. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa aleykum salam. Hara musidɓe julɓe, on weltanaama e Liège ɗo. E hara minen tori Allahu subhanahu wa ta'ala on, e yo moƴƴin golleeji ɗin, o newnana en e heɓugol ɗiɗo nokkuureeji e nokkeeli buy ka meɗen e nder Belgique ɗo ɗen. Haray yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e joddi. Allahumma. E mooɓugol ɗum ɗo, fii koye bay koye ɗo hollugol, e ko honno e yuɓɓondirta fii heɓugol gannde ɗen fof. Hara yo Allah yoɓu ko ɓuri moƴƴude e joddi kadi. Ustaas ɓe men yewtan ɓen ɗo yewtere nden. Haray no faamini, no yewti moƴƴa. E men heɓi nafoore moolanaande e muɗum. E menen kadi ko men yettitinoya nokkuureeji amen, inchallah. Haray e ko ɓawti junnugol yewtere nde, haray menen Hassan meɗen weltani on, e weltani communauté diina kam Belgique ɗo fof, e haa hewta amir men on, yo Allah yoɓ ɗum ko ɓuri moƴƴude e joddi, newnana en heɓugol hunjiiɓe Qur'an e nder leydi ndi ko ɗuuɗi, e ɓay ko kanko waawi jogi. Haray miɗo innana on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Albarka buy, haray menen Hassan meɗen weltori e jonde nden e nodditaandu. On jaaraama. Jooni jooni ɓe Anvers ɗon. Binde mon ɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na yon suudu yeeso ngon de. A gasi, so on yiɗa men, alaa on waɗde. Ok, no yella. Haray tigi tigi on, no men yiigol e no feƴƴiri ɗo, feƴƴiri no moƴƴiri, alhamdulillahi rabbil alamin. Haray ko moƴƴiri. Haajuuji men ɗi fof, aduna e laahara, o ko falde, en dañi ko huunde, hokka en battaneeji moƴƴi. Ferna en juriyaaji moƴƴi. Non. Merci, awa. Ok, haray en jarni ɓe Anvers ɓen, ɓe Hasselt ɓen, e ko wano noon kadi waawuɓe ɓen seenaade ɗo fof, weltanike ceernooɓe ɓen, e mawɓe ɓen, e ɓe kadi ka juulirde. E ɗenngal ɓe ka juulirde, ɓe inna yo mi toro jama on fof yaafuye. Kala ko ŋakki nder ga, e kala ko timmi, haray ko enen kafiti. Menen kadi menen tawa e aruɓe ɓen, men yiyaali ko ŋakki. Ɗen tori haray yaafondirgol. Jooni, Masjidu Nuur, haray jooni ɓe waɗa en du'a hombirɗo yandi. Masjidu Nuur. Ok. Ɗum ko Liège ya Masjidu Nuur ta kon ɗo. Oɗo ko Masjidu Taqwa, Masjidu Nuur o kon ɗo kadi. Voilà. Kono e ɓe ma e ɓe jam? E ɓe lagine? Ok, ay, assalamu aleykum. Kono e ɓe jam? Bismillah rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Jama fof salminaama, e mo kala e no yiɗi salminireede. Haray ɓe jonniti Masjidun Nur du'a o. Haray minen kadi, inchallah, wonaa bugitagol. No haray min watti kadi e sooke hoɓɓe men wuuruɓe ɓen France. Haray ɓe du'ano en, ɓay no anndirɗen noon, haray du'a wonɗo e seteyaagal no jaabo. Haray min bugitaaki, min weltori teddungal ngal e du'a on. Jooni haray min hokkiiɓe kamɓe kadi ɓe du'ano en, inchallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Cheikh Ahmed, jooni du'ane. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yo Allahu barkin nde jonde men. Allah. Yo Allahu barkin nde jonde yimɓe aljannaaji toowuɗi. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala yaafo buuɓi men ɗin. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala barki e fayɓe men ɓen. Allah. Yo Allahu ɓe fayɓe ardotooɓe nunɗuɓe feewuɓe. Allahu ɓe fayɓe ardotooɓe nunɗuɓe feewuɓe. Amin. Yo Allahu barki ɓe fayɓe men ɓe ardo tawa waɗa ɓe nunɗuɓe feewuɓe hulooɓe Allah. Amin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yo Allah barki e nde nokkuure. Yo Allah barki e yimɓe ardiiɓe nde nokkuure. Yo Allah ɗuɗɗin sigu ɗi nokki e leyɗe e yimɓe men ɓen bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. اللهم فرج همومنا ونفس كربنا واشف مرضانا وارحم موتانا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Awa, ɗo jooni haray ɗo jonde men nde woni haray gasi hannde. Haray yo Allah sohno baraji. Jooni haray wontiren ka berle. Haray yo Allah o waɗa en kadi on no tintidal kadi ɓurngal e moƴƴude. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray kadi e jarni jama o fof, e jarni amiru men o haa hewti. On kadi no e jam.